KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Jeudi 5 janvier 2023, délégation El Hadj Abdoulaye Wolle Ndiaye taw ardi délégation ko sehil makko miñi ko El Hadj Abou Ndiaye ngummimo ɗo e Dakar lamorgo leydi Sénégal caggalde ceerno meɗen ceerno Amadou Tidiane Ba o waynin men yaade nurtoyade e ñalawmaji baɗoji to e nder Côte d'Ivoire taw koye dental da Hamadou Gounas jooɗiɓe to e nder Côte d'Ivoire caggal nde ɓe keeɓi récépissé men ɓe jiiɗi mawnirde ɗum eɓe beltiniri ɗum noon kadi eɓe teddiniri ñalawma o eɓe mawniri ñalawma o gorko pullo jontaɗo o woni El Hadj Abdoulaye Wolle Ndiaye yimɓe gummimo ɗo taw ko yimɓe kadi timmuɓe kadi taw ko délégation timmuɗo yaade nottoyaji ñalawmaji caggal nde min jetti ɗo Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire gila e aéroport o min tawi ɗo diɗɗal manggal taw ganduɗa ardi diɗɗal ngal ko ceerno meɗen ceerno Bocara Kane kanko joɗini ɗo dental da Hamadou Gounas ene wonde consul général Sénégal joɗiɗo ɗo e nder Côte d'Ivoire on wiite ko Mokhtar Belal Ba ɓe jabɓi men jaɓɓugal jongal dendagal Madina Gounas naɓe kala jalti gila to e nder aéroport Côte d'Ivoire faade ɗo e nder Koumassi ɗo ganduɗa ko ɗo woni jippude meɗen ñalawma noon mawɗo inchallah rabbi ko samedi le 7 janvier 2023 caggal ñalawmaji ɗi kadi min mbaɗɗo tournéji mawɗi e nder Côte d'Ivoire inchallah ma bandiraɓe fo jirguitu mumen mbiyen alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah e min kam yim fof no gandimi komi almudo tan mbaɗa gongnini ɗum e kala ko mbanmi ɗo ko ɗum ceerno jeeyi ɗum kala ko ceerno ummini subaka ha 24 heures sur 24 365 jours komi darotoɗo hen e kadi Allah walli kam mbaɗa yetti Allah mi tawtorama ɗum ne kadi ko bénéfice am ceerno Bocar Kane gila garmi ɗo min certata e kala ko kewi dental ngal mbaɗa tina e ɗum ne kadi ko weltare no fewi e yettude hen Allah kadi kala ko keɓɗa e ceerno yettu hen Allah wona garat wona goɗɗum donc mi mbaɗi bisimilla moon e ma en jinir ɗo e ɗeɗo balɗe ma en jindir mi wiyo noon agwa ba no Côte d'Ivoire naɓe mbiyata no gonnon ko galle moon min kam gonmi koye service moon e nde cohluɗon foof mbaɗami dari ɗo e leydi Côte d'Ivoire ko alda e faltare wiyoɓe hen mbimi e wimi e wimami e leƴƴi goɗɗi foof nanɗo jilli ɗo oɗo gonɗen ɗo Sénégal naɓe nanɗo Mauritanie naɓe nanɗo Mali naɓe nanɗo Burkina naɓe nanɗo Guinée naɓe nanɗo fof en nanɗo ndenti e dental ngal jiiɗo ngal kadi ko gila 2 heures moyen e ɓen ɗo kamɓe fof holko addi min ɗo ko weltade e jaɓɓade on nde e weltade yiide on oɗon ngari duusodirde e dental ngal e ñalawma mawɗo moƴƴo mo dañi o emin beltori yiide on andude hanki tan on calmodiri e ceerno on mbaynodiri e ceerno neeli on yomni on calminali faade e amen ɗin calminali koɗi gurdam ruhuji amen waɗi dental ngal foof wi on bisimilla mon e leydi Côte d'Ivoire tawde noon on jii consul général Mokhtar Belal Ba o ardi noon ko wonde almudo ceerno kadi ko gonga e gonga ɗum ɗo oɗo ñalawma paaɗo ko rokki en waddemo ko kanko saabu ceerno ne neeli yo daro heɓonde ko kanko dari ɗon e ɗon agrément o heeɓi min mbaɗimo déposé gila 2018 kono koko ari ɗo ko agrément o heeɓi kadi hande kadi omo gila min kalnimo ko dariɗo tan ha ɗo wonɗo omo dari o ari o rendi e amen jaɓɓade on e bismade on e raɓɓiɗinde ko président de la république wonɗo min mbi on bisimilla moɗon e leydi Côte d'Ivoire